Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawnde 28 Mboy 2025, ina hawri e 28 Koorka 1446 fergo. Sikke dow timmugol juulde. On calminɗo ina sikkitii timmugol juulde mum nde boni, jejji e jaɓeteeɗe walla e naafilaaji. Juumde e yoɓeteende way kono juumre e totteende ni. Juumde e naafila way kono juumde e farilla ni, so wonaa e geɗe jeegom: Faatiha, simoore, juumbaade, feññinde, ɓeydude darnde, yejjitde yoga e jookli so ɓooyti. On jejjitɗo Faatiha e naafila siftori caggal rukuu, yo doondo sujjo ko adii salminaandu. Luundii mo ɗo ɗo wonnoo farilla. Farilla kam, o werloto nde darnde, o ɓeyda wonde o jokka. Sujuudu makko waya hono ko kaalnoɗen e woppude sujuudu ko. On jejjitɗo simoore walla ñuumaade walla feññinde e nder naafila, siftori caggal rukuu, yo doondo sujuudu waɗɗaaki ɗum. Luundii mo ɗo ɗo wonnoo farilla. On gummiiɗo tataɓere e naafila, so siftori ko adii rukuu, yo rutto jooɗto sujja caggal salminaandu. So o rukƴoyii e tataɓere nde, yo doondo o ɓeyda nayaɓere, o sujja ko adii salminaandu. Luundii mo ɗo ɗo wonnoo farilla. Kañum o ruttoro ɗo siftori ɗo, o sujja caggal salminaandu. Duɗal Pulaar Moutar Diop, yo jam ñollu ñallen e nder heen.